الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك، فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك نصره وفتحه وبركته ورزقه. اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وبالإسلام قاعدين وبالإسلام راقدين. اللهم لا تدم فينا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونعوذ بك من الشر ما أعاذك منه عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، وبالإسلام قاعدين، وبالإسلام راقدين. اللهم لا تدم فينا عدوا ولا حاسدا. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين. En yetti Allahu subhanahu wa taala, on newnan en fottugo bimbi ɗo, wondude e cellal, e gomɗinal, e hettaare. En toro subhanahu wa taala yo newnan en jarnugol mo, yettugol mo ɗi nemaji ɗo. En toro mo subhanahu wa taala yo Allah danden goltirgol ɗi nemaji ɗo e ko lorrata en, e ko añi. En toro subhanahu wa taala yo newnan en goltirgol ɗi nemaji ɗo ko tawata ko nafata en. En toro subhanahu wa taala kala tawɓe no nawni, julɓe heferaɓe, yo Allah ndikkinɓe. Julɓe ɓen, yo Allah waɗan ɓe ko ɓe wajirtara. Yo Allah tabaraka o montirana ɓe bakkatuji. Yo Allah tabaraka o ɓeydirana ɓe darajaji ga aljanna. En toro subhanahu wa taala kala tawɓe feƴƴini ɓe, yo Allah subhanahu wa taala hinno ɓe, yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Tentini jogiiɓe haqqeji ɗin e hoore men, ɗum ko karamo ko men ɗen e mawɓe men ɗen. Ɓen en toro subhanahu wa taala yo Allah naada ɓe aljannatul firdaus ɓuri towɓe. En toro subhanahu wa taala kala tawɓe no jogii ande e ɓittende e sonja e suno, ka ɓeynguureeji, ka jawle, ka golle, ka wonunde, ka kaydiiji, ka ɓiɓɓe. En toro Allah so yo Allah ittan ɓe sunooji ɗin e sonjaaji ɗin e ɓitteendi ɗin. En toro Allah so yo Allah newinan ɓe, yo Allah hoynan ɓe, yo Allah ittan ɓe kala suno e sonja. En toro subhanahu wa taala yo Allah wonu ɓe muññagol yelkunko jariɓe ɓe ɗon. En toro subhanahu wa taala yo Allah tabaraka yo montan ɓe bakkatuji maɓɓe ɗin. Yo Allah tabaraka o ɓeydirana ɓe darajaji ka aljanna. En toro subhanahu wa taala mawɓe men wuuruɓe ɓen, yo Allah junnu gurdam maɓɓe ɗan. Enen kay yo junnu gurdam men ɗen. En toro mo subhanahu wa taala yo okkoren ko dagi, ko eɗen fawtoro mawɓe men. Yo okkoren jikkuji moƴƴi, ko eɗen wondira mawɓe men ɓen. En toro subhanahu wa taala yo okku en barkeji maɓɓe e du'aji maɓɓe. Fayɓe maɓɓe fop, en toro Allah subhanahu wa taala yo barke maɓɓe. Kala tawɓe maɓɓe hino feewi, yo Allah tabintin ɓe. Kala tawɓe maɓɓe hino seli laawol ngol, hino aali, yo Allah artu ɓe kala, yo Allah fewnu ɓe. En toro subhanahu wa taala yo Allah waɗu ɓe ardotoɓe, yo Allah junnu gurdam maɓɓe ɗam, yo Allah waɗu ɓe fewɓe, moƴƴuɓe. En toro subhanahu wa taala yo junnu gurdam men ɗam e gurdam maɓɓe ɗam. En toro mo subhanahu wa taala yo okku en ko dagi ko eɗen ne'ira ɓe. Yo okku en jikkuji moƴƴi e waajuji moƴƴi ko eɗen ne'ira ɓe. En toro subhanahu wa taala yo kamɓe kadi yo Allah okku ɓe du'aji men e barkiji men. En toro Allah subhanahu wa taala yo taw ko hande men on ɓurno moƴƴude e di hanke men on. Yo tawara ko janngo men on ɓurta moƴƴude e di hande men on. En tori subhanahu wa taala yo moƴƴin golleji men ɗi fof, yo junnu gurdam men ɗen. Tentini battanɗe, yo moƴƴinan en battanɗe. En toro subhanahu wa taala kala tawɓe no jogii nawnuɓe, ma hino nawni, woni ko nawnaare hakkille, ko nawnaare ɓanndu, ko nawnaare wonki, ko gere. En tori Allah so yo Allah ittan ɓe ɗen nawnaaje, yo Allah ndikkin ɓe, yo Allah wawnu ɓe dankagol nawnuɓe maɓɓe so tawi na kamɓe nawni. En tori Allah so Allah yo Allah newinan ɓe, Hara inchallah, hara yewtereji ɗi fuɗɗinoɗen ɗin ko ɗin ɗon gayntoɗen seeɗa, kontinten. En yewtino, en fuɗɗinoke hanki telen ma ka ɓeynguureji, yani sonna ɓen e duhiɓe ɓen. En tori kadi, hara yo jama wi'eten noon toujours, ko ɓeydondiral wonɗen. Na o goɗɗo ñammintinira goɗɗo, na o goɗɗo nangitira goɗɗo. Ko en toro Allah subhanahu yo longi en ko wondi en sababa, kala ko woni sababa on gollitire fi yo nafa en. Haray inchallah, haray ko Allah yamiri en annitinir. Yen faamu diina men kan ala ko acci. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam en yiyatama kono ɓe wondirno ɓeynguureji maɓɓe ɗin. Haray sowno sowno ko ɗum dartoɗen. En yewtino hanki ko wonɗum gorko watta fi yo weltin ɓeyngu makko. En ngadduno yoga e toɓɓe, haray ɗum ɗo ko tawata ko tippude e wakkilareji o karamkoɓe windi ko ɗum wonde ngaddu ɗon. En fillito ko gokkoyni tum fi yo yimɓe anndi to kon to haalno ɗen hanki. En wino ya newinanmo, wi'iɗen kadi yo taw hara an a wona sattuɗo telema makko, ko a yurminowo. Yo taw kadi ko a courage o moɗgol piiji, wallitotomo ko yiɗi kon. Taw wiɗen kadi so tawi sonnajo no situation jigo, adduɗen exemple wiɗen simo ko ñalaɗe makko, ma himo teegi, ma himo jibini, on tuma haray mo fewndi condition ji sattuɗi, yo gorko on anditanmo ɗum ɗon, yo watta yila e ɗum hara o jogitorano ellaji e jikkuji ko yalta fen, ko yalta e makko tentini ɗin sa'iji ɗon. Haray, inchallah, wiɗen kan no jeeya yo wakkilo, hara o newanto mo. Haray no jeeya e piiji ko ɓeytuɗen ɗo, haray, mawdu on no senda pecce buy. No woodi huwwondiral ngal, ko huwwondirta makko on, ko hanki ɗum fuɗɗunen. No woodi kay telen makka cuɗaari, an no ya cuɗano mo e kanka e so cuɗike. Yani, e ya labinono hoore ma telen makko, e kanka e so labinono ke hoore makko, kono duwaɗa gerde. No woodi telen makka ñaamete, kono duwaɗa mo jogitorde ka ñaameteji. Si o defi ɗi piiji ɗi fof, no woodi kay telen makko on ɗum wallitata mo golleji goo, golleji ko annduɗen kon, inchallah, ka nder suudu. E tawi kadi kanko ɓeynguure sonnajo on, ɗiɗo piiji fof, aray ma si an ka si o nawni, ɗiɗo piiji fof ala ko acca diina men kan no yewti ɗiɗo fof, hara ko ɗe wawi adde exemple e telen makka needi fayɓe ɓen kadi, ɓay ko onon hawti fayɓe ɓen. Ɗiɗo fof hara yimɓe no duwa wattande ila mum taskitoɓe ndaara. Ko waɗi gotel e ɗiɗo si manki ma si sonja ari e sengo woto, haray dewgal ngal welata fi. Hara inchallah, hanki sen anditi e wino, mo naati ka suudu, ko yo taw ko programme ji suuɗi, na programme ji golle on tigi ɗen, ko golle ɗen muusi o, ko satti o, taw addor sattendeji golle ɗen ka nder suudu. Joni, ɗen ko ɓeytaten hande inchallah e piiji goo seeɗa. No jeeya e mum, yo teddinmo nde mo nodda mo. Taw noddiri mo yawre e yawitagol. Kala inde welayde oya yo noddiri mo nden. Ma o jamma mo inde moƴƴude. Ɗum ko jeeya ɗum ka diina. O fotina inde nden. Inchallah, haray mo ɓeyi andu ɓeygu makko ko habbi ko nde o wonta tawata kanko woni lanɗo on ka nder suudu, ko debbo laami ka nder suudu. So tawi noon gorko on teddinaali mo nder ton, hollaali mo ko lanɗo, haray na si o e kaso woni. Haray wayi wasi ko e kaso woni. Si gorko on teddinaali mo, fa ɓen teddinta mo. Ɓe wawa ka suudu ndun faɗanay mo. En fop mo be ko woni rêve mum, koyo jombe ka teddinɗo ɗum, yiɗɗo ɗum. Ko noon kadi be ko jombu teddinawo ɗum, yiɗa ɗum. Ko ɗum ɗo e nder gurdam bani Adama, no jeeyi occasion ji ɗi goɗɗo habbete, kaka o jombi ma ñande o jomba. Yi, ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni rêve yimɓe fop. Ko ɗum ɗo kadi Allah teddini, yewti fi mum, ko haa pooma anda. Ko ɗum kadi Allah wi ko ɗon giggol heɓoto, ko to yurmede heɓoto. Ko ɗon, ko ɗum waɗi haray, inchallah. Sen wattani Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamɓe ne ɓe noddano yumma men Aisha, ko ɓe nannano ko ya Aish, teddingol, yurmingol, fotina inde ya Aish. Ɓe ko Aisha wiyete, Aisha. Ko nela ma ka ya Aish. Yi? Ma ɓe na ya Humayra, ko an yo boɗewel. Ɗe gandi no fof wiɗen hannde, exemple ji mum lannata. Wano enen wonɓe ga, wano Occident, wano Amérique ga, ɓe na baby, my baby. Ma ɓe na my, ɓe na my honey, njuuri. Yi? Joni noon nelaɗo kamɓe ɓe nano Aish, ko fotingol ka Arabu, sa gedri noon. Yi? Ma ɗum ya Humayra, ko an yo boɗewel. Ɗum ɗo fof sen ndaari en tawi no yaadi e koko fewndi ɗo hannde. Donc, so tawi an a teddinta a wolta ɗi piiji, ko so yalti ka tara o nana ɗum, o nanira ɓe o duwa ka nanirde, ara ɗum ɗo moƴƴaali. Haray ɗum ɗo hana an a waɗali, an gorko a waɗa ko doɗa wadde. Ko ya teddi mo, noddira mo inde, ko onon gandi toon, ko onon haala toon, kala taw inde no wela mo. nodda mo nden ɗon, inchallah. No jeeya e mum kadi wiɗen, wano si tawi o lunnagol mo hoore nde so waɗi ko moƴƴi, namuji ɗin kay no serti. Haray nde ɗen wola ɗo enen, leydi ɓe no mari namu ma culture men. Kono ko ya eto tun, ko hollita a teddini ma yiɗe mo. Lunnagol makko hoore nde na yeeso ko moni wolde. Jogitagol mo juuɗe ɗen, ndaargol mo ndarɗe, labaaɗe, ndarɗe fotuɗe. Ɗum ɗo ko haqqe makko e ma. Ɗen nganndi no woodi hadisije. Ka Nela sallam maaki, hay si yimɓe salmodiri bakkatuji maɓɓe ɗin saama, won kaake ɗin saamirta. Nela kadi maaki, si ɓe ndaari ndarɗe giggol, Allah yurmata ɓe. Ndaara mo ndarɗe giggol, har na on tigi acca ka yaasi. Wano sifa ko worɓe goto ko so yalti ka yaasi wujja noon ndaara rewɓe janan ɓen. Ara no wujja noon ndaara rewɓe janan ɓen. Ma rewɓe ɓen kañum kadi, si ɓe yiyataake, si a ndaarata ɓe ndarɗe fotuɗe ka suudu, ko so ɓe yalti ka yaasi, ɓe waɗa geste ji e action ji fii yo worɓe janan ɓe ndaaru ɓe. Ɗum ko faljere noon. Ka yaasi ko Allah wino ko yimɓe hippu gite ɗen, yoɓe yiilu gite ɗen. Allah yeeti rewɓe ɓen wata ɓe dampitu teppe maɓɓe ɗen, ma koyɗe maɓɓe ɗen. Ii? Fii yo anndu cuɗar ko ɓe ko. Jooni noon ka nder suudu, haray ko toon waɗa ya ndaaru mo ndarɗe fotuɗe, ndarɗe yurmeende, ndarɗe giggol. Ɗum ɗo ko haray tippude e ko annduɗen kon. No jeeya mo kadi, inchallah, ɓay enen ko en julɓe, dewgal ngal ko dewal, ya courage mo yo o tawe e programme ji diina. No woodi façon ji settuɗi mo be e tammu e ko welata ɗum. Si ko yawgol hettagol waaju, si ko yawgol janngoygol, si ko yawgol convention ji no organisata ko julɓe, o yaha toon o yiya julɓe ɗum makko. An kadi courage mo si waɗi piiji ɗo. Hettagol yewtereji Islamu nafay ɗi. Courage mo e tele mbaɗi piiji ɗo kadi. Na feƴƴi ko ya waaju mo, ma yo juulu, ɗum ɗon, ɗen no annda ɗum ɗon ko ɗum jommindiran ɗon. Wiigol yo juulu, yo hooru. Kono alhamdulillah, rewɓe siɓɓe men, ɓurɓe ɓe annden ɓen, ɗen fof ɗen tañƴini 99% juuɗe, 99% hoore. Haray ko ya ɓeytan on tigi ɗi piiji ɗi wiɗen ɗa. Ƴeewata ko mo yo hetto waajuuji, ma addangol mo defte ko janngo, ma i yaadon yewtereji l'islam fotuɗi convention jani. Tentini enen wona ɓe wonɓe Occident. Ɗum waɗi nokkeeli fotuɗi. Ka yahata toon, nanoron toon waaju, heɓoron toon ñaameteeji welɗi. Ɗum ɗo fof, si ko ma ɗum ɗo waɗe enen. I? Wonde enen communauté on kadi organisé. Donc, courage amo yo taw e ɗe piiji. E wino kadi wiɗen, ya surprise mo e cadeau ji moƴƴi, cadeau ji welɗi, labaɗi. E to surprise amo. Jooni noon, inchallah, si ari ka cuɗaari, no gasa ɗum ɗo, en yiltoto e ɗi konnguɗi ɗo. Ko piiji ko tele makko huuduren. Tele makko cuɗaari, an tigi, cuɗanoɗa hoore ma, ma acca kanko o soodani ko welata mo kon. Ko yiyata kon. Ɓe nganndi mo be si yalti, gite ɗen on mbaaki ko banni Adama wayi noon. O yiyay piiji, ma o yiya ka photo ji, façon conci ɗi o faalter, ko no faalno e wattu. Acca o suɓo ɗum ɗon. Ma an kadi, si on soodde conci, participe a wallindira. Na ittugol mbuɗɗin tun. Ko wallugol suɓa, wallugol mo suɓangol ngol couleur ji ɗin so hollima. Ta inno annda fii mum. Ta ronku ko min ko oɗo couleur ɓurani ma suɓo ɗon. Kan kadi men conci ma ɗin accu wonde o suɓano ma. Ɗum ɗo no ɓurtina mo ɓernde. Jooni kan kadi, an kadi jooni no jeeya kadi cuɗaari wonde an tigi suɓa konnguɗi ɗi wolanta mo ɗin. Won na ñande denna bo ma ñande peera tun. Ko yer ko weddotoɗon ka suudu kon, ka kuri, ka hallway ji. Ɗaay mo sakka ɗo wola konnguɗi welɗi. Ka kuri, ka hallway ji, wonde goɗɗo no hatonjini e ɗi piiji. Aduna no wonde sonja e ɓitte ndiya e pression ji ha. Ɗum ɗo cuɗi konnguɗi ma ɗin. Wolanamo haalaji moƴƴi ɗe nganndi en wolino, konnguɗi moƴƴi ko sadaka. Kono no jeeya e wonde ko honto wolta ɗi. Wonde mo yangi mo defude ara iwtira ɓaawo, mo wola mo ɗo wola konnguɗi ɓoɗi fotuɗe. Inna ɗa yiɗi mo, yo Allah yoɓ mo. Ɗa weltani mo. Ɗum ɗo fof, wallahi ko baraji heɓata mum hara fus ko itto ala. No gasa no naamuji men goɗɗi goo wota. Kono so en jaɓaali wotugo ko moƴƴi kon, en ari woɓɓe no woti ko boni, haray moƴƴaali goy koye watta ila. Ɓay tun hino dagi, etto ɗen waɗen ɗum ɗo. I? No jeeya kadi, si o wattike conci labaɗi, mantaɗi. Inna ɗum ɗo hino laba. No mantirɗa e non ko yayno ɗi conci ma ɗon laba, o couleur ɗon laba, ɗa wawi suɓude. Inna kono tentini non an, hino laba ka ɓandu ma, ko ɓandu ma on ɓuri labinde conci ɗin. Hettoɗe moƴƴe, a wondir ka l'Islamu. No wi'a wowrugo ko wona non sellata. Kono sila telen ka yimɓe ɗiɗo sino haɓi ya moƴƴitin, e telen ma ɓeygure ma nde yoɓe welto. Wiigol ko ɓeygu ma ɓuri labede ɗum na fenande non. Ɗum hina fenande non, hino selli ken, an ko non do ma ɓuranede labanede. Donc, sa tawi mo watti conci ɗin, manta couleur on ha gayna. On andi telen ma sonnaɓe worɓe no seɗɗi no goto. Sonnaaɓe ɓen kamɓe détail ji ɗi no concerné ɓe, détail hoy toskoy koy. No conci ɗin ño'ira non, inna hi couleur on, e broderie ko waɗa e mum kon, manta no fof inna mo ay suɓude. Nden non manta ɓandu makko inna wurin, ko ɗo waɗi si ɗum ɗon laba, ko ɓay ka ɓandu makko, ɗum ɓuri labede, ko ɗum ɓuri labinde. Ɗum ɗo fof hino moƴƴa. En wattan ela telen ka détail ji ko on tigi mantu, ɗi piiji wiɗen kadi, ko nafoore wonan ma, ko nafoore wonanta mo. Kamɓe rewɓe, so a yi ɓe yawde ɗo sooda baggi, ƴetta ɓe time ha ɓe suɓa. Hi, soodugol baggi goto ƴetta ɓe 30 minutes. Holli ɗum no maapini ɓe. Tawa on tigi yanga ɗo ƴetta 30 minutes fii suɓugol baggiji. An sikka, a, ɗum ko golle puɗe ni moɗi andi seli ɗum. Hi, o ara o watto ɗum haɗa ngala différence. Détail ji ɗin, details matters. Détail ji ɗin kamɓe no concerné ɓe kamɓe rewɓe. Donc an kadi wakkilo non, jonna holla ɗa wattani ila ɗi détail ji ɗo. No jeeya e mum, wiɗa si ari ha kanko tigi, o ari, o darike, si fokki, nokku goo fokki, on fokkita e ɗo nokku goo. Hara ƴetta mo 30 minutes peeña ko. Na ko suɓum ɗum juuti kon tun. O peeña, o namirɗa, o peeña, o namirɗa. An kay si a yi ki yangi ɗon, ar ɗon inna, "E, ɗum ɗo no laɓa, ɗum ɗo no foti." Mawla suɓum, ki yangi makki ɗon, ta accu ki bona. Ko woni waɗande ɗum, na fii pagayi tun, ma fii angil golle. O faala yo laɓe. Jooni noon, so tawi an a wattanta ila ɗum ɗon, haray mo siɓitul ɓaare no ɓolɗi. Tentini noon, tentini noon tiggotooɓe yalta ɓen. Ɓay naa ɓe ka yaasi yetta sukunu maɓɓe laɓaani noon. Naa ɓen no wolta. Ko an mo ɓe wondi on. Si o peeñi, o naɓiri ɓaawo, inna, "E, ko ɗum ɗo ɓuri laɓeede hannde, ɗum ɗo kay no ɓuri laɓeede." Ma si wono yaa balɗe, inna, "E, ndaar annde ñande a wadduno hino laɓa." O annda ɗa wattani ila e détail ji ɗi watta ɗin. Wallahi, mo siɓitul ɓe ko nafoore tun, ko baraaji tun kadi heɓata e ɗum ɗo. Kono so tawi an haaju ma alaa e ɗum ɗo, no hay so ko njandi on tigi wondi toon, ɗum ɗo haray, ko on tigi paranto. Ko on nafoore ɗum ɗon haray. Ka ko ɓe ka yaasi, ka ko rewɓe goro e makko ɗimuɓe ko paranto. Ɗum ɗo wallahi, haray en toro musidɓe tedduɓe ɓe, si on tigi yangike, o soodoyi produit ji o addi, o ƴetti tan makko o waɗi, an kadi andi tan mo ki yangi ɗon. Détail ji ɗin, na yayi no a alaa tan, na yayi no a faamata. Enen worɓe non ɗo yooɓi ɗum, wonde le pellet ko goonga, haray on tigi faamata. Kono sa ekkitike tun a waawi. Inchallah, haray on tigi watta yila, si ari ha an tigi wallitoɗaa mo, ɓanndanaa mo piiji ɗin. Inchallah, ɗum ɗo wallay. No jeeya mum kadi wonde mo ay sodde sarbetiji kesi, ma tawa mo change rideau ji. Manta, "Iye, ɗum ɗo no laɓa, o couleur ɗo no laɓa. I, iye, ɗum ɗo no uura ko foti." An kay yo taw no woodi, mema kadi ndaara. Ɗum ɗo no ɗaatiri ni, mema. Anndi goɗɗo, ko ma waɗa effort, wakkiloɗa. Ko wallahi sa waɗaali ɗum, haray no hulɓini, haray acciɗa mankini ɗi buy. On anndi enen, ko so wi'i giggol, ko ɗum ɗo adda, ko ɗum ɗo woni holli giggol. Yurmeende ko mo nawni ma si o jukki, fada yurmeende ko ɗo woni. Mo nawni ma mo jukki, ma o ɓiti ko ɗo yurmeende, kono giggol ngol, ko ɗi ko haalaaji ɗin e wowlugol ngol. On nani e mowlugol ngol, e action ji ɗi woni giggol ngol. Hara en torondiri, ɗum ɗon noon suytata kadi, giggol suyta. So nani ngari o giggol. Goɗɗo ko laɓa, ko laɓa, si mo metti, an a yetta ko, si mo metti, a yetta ko laɓa ko. Goɗɗo ko kaani o, o kaani si mo wele, wallahi, e ko laɓi ko. Ɓe inni, "Wa aynu rida an kulli aynin kalilatun, kama anna ayna sukhti tubdil masawiya." Yitere welaye nden, dey e ko laɓa ko. Kala ko kaani, kay nde yiyata. Kono liitere moni nden, kala ko laɓa, kañum yiyata. Donc, haray enen, ɗum ɗo wiyana giggol ngol, ko ya yaltin ko laɓa ko. Rewɓe kay, ko ɗum Allah mantiri ɓe. O inni ko ɓe cuɗaari. Sa mantal cuɗaari, kono cuɗaari na ko ñaame musidɓe tedduɓe. Cuɗaari ko labinore, ko wowle, ko prononcé. Na ko ñaame, ko ɗum si Allah inni ko ɓe, o ƴetti o ɓe nduɓe, o inni almalu wal banina, ɗum ko faɓɓe, zinatul hayati dunya. Rewɓe taw inni zuyina linnasi hubbu shahawati, o weddi ɗon honno minan nisa'i. Hi? O inni, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Ɗum ɗo fof, fil khisami, sorry. Ɗiɗo fof, ndaare no Allah sifori rewɓe non. O sifoto ɓe tun, o sifo ko laɓa. Ko ɗum kadi ɓe laɓa. Donc, en wattana ila, inchallah, si a wowlaali non haray nafoore, ala haray hino manki. Donc, no gasa non ina, iye, ɓe usasi ɓe mari tan. En fof ko 24 hours marɗen. En fof. Wonɗo o kaso on ko 24 hours, nawɗo ka danke on ko 20, docteur ko 24 hours, rewɓe ko 24 hours, faɓɓe ko 24 hours. Mo be men ko no manage ne toon, mo be men ko ƴetti sérieux kadi o. Mo be men ko waɗɗa sérieux, ko wattanɗa ila mo, wallahi sa ekkitike a waaway. Neɗɗo ko entraîné hoore mum o, o waaway. En fof buy men waawi no mosande naafiqi ɗen ka golle. Sa fotti e killeji ma mosanama ha ƴakkirɗe yalta. Hara wonde a weltake, ɗa yalta ka suudu, ɗa moni, kono ɗum no waɗay, ɓay golle ɗe no landi. Ka suudu non hay waawi wadde ɗum kadi. Subhanallah, haray no yurmi, haray on tigi yo o wakkilo mantugol détail sukundum, mantugol si o soodi piiji, ɗiɗo fof ndaaraɗi, holla no concerné jaka ɗa wattani yila e mum. Hi? Manta, so ɗa wadde gimi, no waɗi worɓe goo no feɗa, ha? Waɗa gimi fii makko. Woɓɓe goo no wawi, no tawɓe no wawi gimi ɗen. Tawɓe no feɗa, ɓe ɓolɗo ko ɓe feɗa kon. Hi? Ɗum ɗo fof wallahi nafay, hi? On tigi wakkilo yer ko mantuɗa o, ko konnguɗi moƴƴi kontete noon. Allah windante baraji, o waɗay ɗum ka balance ma ñande darngal. A weltinimo kadi. Ɗo gandi ha salamaki, ko ɓuri moƴƴude e golle ɗe fof. Ko Allah yiɗi kon fof, ahabbul a'mali ila Allahi, ko sururun tudkhiluhu fi qalbi muslim. Ko weltare nde natta e nder ɓernde julɗo. Mi sikkano woodi handuɗo heɓugol weltare ha hewti ɓeygure ni, mi sikkano, yere famamo. On hadis ɗo no gasa buy janga mo, ko fi ko ya waɗan ɗum ɓe kay asi. Honno o modira ka suudu? Allah ko wiyata ka Qur'an toujours ko ɓatti ɓe, ɓatti ɓe, ɓatti ɓe. No woodi ɓurɗo ɓe ɓattade ɓuri ɓeygu ma. On ala. Ɓeygu ma ko feccere. Mo jogi nde feccere, da jogi feccere. I? Ko kala ko ɗum ko on non taw heɓa. Si yetti ɓen noon, si diwi en yahi hirti ɓen. Ara inchallah, haray moƴƴingo konngu ɗin, e ɗi fop, no gasa noon haray ɗum no juuti, feƴƴen ɗo. No jeeya e mum ka ñaameteeji. So a arti a tawi mo defi ñaamete. Wiɗen noon. Wiɗen hanki ɗen anndi, haray mo tuɗi giiteeli buy, no jeeya e yiite, nge yiite defirnge. Ngen na ngesam kala. Kala gollowo e restaurant no anndi, no anndi gollugo kitchen, ɗum ko muusi ko, e summertime. O yango, o defa ñaameteeji gono ɗum. Min ni, min personnellement, mi susta ko ñaameteeji ɓurata, mi ko sinaɗi gasa. Mi susata curki, mi susata basalle on, gite an ɗe wulle. On tigi no yango ɗo muñño ɗum ɗon defa ha moƴƴa. An ara joɗɗa tawa ka ɓe go, e lanɗan no haaɗi. Ɗum ɗo no wayni, subhanallah. E ɗum ɗo no yurmi, haray moƴƴani. Ko ya aru manta ñaamete o. Sa ñaami ma gasi inna, ndara, balɗe ɗiɗi no feƴƴi ɗo, Allah miijo si mi heɓa sifa o ñaamete ɗo. Alhamdulillah. No gasa noon jamoŋi no ko fenande. Na fenande. Ɗe penale ɗo no newna, yiɗe yawta. So tawi no ko ɗen penale tun Allah nangitiroyta en ɗo. Wallahi haray marsini. Har ko ɗen ɗon tunnu. I? Wallahi o wattana ila o welto inna, heɓi balɗe tati. Har la miijaade fii o ñaamitiro. Ɗum ɗo no weli ne. No waɗi ñaamete ko taw har ɗi weltano mo kono so o defi ɗi, débrouille a heɓa ko wela. Ndaara defuɗo on. O ngani piiji goo, ndaaru waɗanɗo ma hunde on. Na ko waɗa kon. Piiji goo ndaara ko waɗa kon. No jeeya noon, wona so waɗi piiji, ñaameteeji goo ɗi weltama, eto, so tawi tun ɗi lorratama. Ɓay tun hiɗi wela mo, ettoɗa an kadi ha wakkati. Ɓay tun o yanki o defi, ettoɗa. Wallahi ko nafoore. Donc, manta ñaamete on. Kono so tawi ko wigo, lanɗan no haaɗi tun. Ɗum ɗo no waɗi ni. Ɗum ɗo aray, aray. Nela sa sallam déjà ɓe aybintano kala ñaamete. Kala ñaamete. Na fi ɓeygu maɓɓe. Ɓe aybintano. Koye ma ɓe ñaami ma e fanki. Ɗen anndile hakkunde maɓɓe e sonnaɓe. Inchallah, en addoye daliluji ɗin. Hande ɗen faala ko point ji ɗin, nden no gasa sakkitore daliluji ɗin. Donc, ko ɓuri moƴƴi on kadi, si wallitoɗa mo prépare gol, tentini ñande tawi wonde wono juldeje ɗe ni, haray pression ino ɗuuɗi. Ma ñande denda bo ma peera, pression ino ɗuuɗi. Sino an kadi ara woda ko wallitiɗa ɗon. Si min ni wallitagol, no gasa groupe amen wawata defude. It's okay. Ara ƴetta fa ɓe fijida ɓe no ha ɓe defa. Ɗum ɗon ko ballal no. Ɓalla ndiyam, ɗum ɗon ko ballal no. Kala ko wawata wallitade, an kay yo taw nden ñande hiɗa ɗon, hiɗa walliti yerkun ɗon. Hara na sifa wano menen groupe amen. Golle ɗen ka suudu no senda, min ko feccere feccere min e ɓeyngu am. Ko yo defo o ɓanna, min mi ñaama mi du o lanni. Ɗum ganda ɗum haray moƴƴaali. Nden feccere ɗon moƴƴaali. Ko taw hara waɗa e goɗɗum ko, mi waɗira ɗo goɗɗum ko, inchallah. Yer ko mari fee ko, mi holla anndi e. Inchallah. I, ɗum ɗo fof wallahi ko baraji e moƴƴireji kadi. So ɗon tawi ɗon jogii ɓeynguure, habboɗa ha o ara si ñaamo, ha o gayna, hawton. Ma ɗum o fay ɓe anndina ɓe, ɓe accu anndina maɓɓe ñaama so ɓe ñaama. Ɗiɗo fof, sina hara ko situation ji ɗin arde, nganndi wonde occasion ji ko wata ko, kono so tawi piiji gon ton, anndin fa ɓen ko nden ɗon jogii priorité. Hi? No jeeya e mum kadi, si tawi o defi, a naɓani weldi e ma, ma si, e ma, ma naɓi ka juulirde, artu inna yimɓe inni ñaamete on no weli. Adda dataji, e ɓe na, e o ñaamete ɗo wi no weli, e ɗum ɗo no weli. Artu jonnitamo ngal teddungal ɗon, on wela e ɗon. Wallahi kala waɗɗo moƴƴere si o jarnama welto. Ka lasili julɗo ko waɗita ko fi Allah. Kono wallahi si o jarnama kay ɓurtamo welde. Ɗe nganndi kay nelaɗo tigi no wi, ɗum ɗo woni haray ko good news ara noon taw. Ko si julɓe mantimo. Donc, so defi, a naɓi gora e ma ɓe ñaami, si e ma ɓe ñaami, hetti ɓe ñaami, arturinna, ɓe weltori o ñaamete ma honno? E o ñaamete no weli. Artiri ɗum non no wela kadi kala waɗɗo moƴƴere mo suɓete ɗum. Ko ɗum ɗo Allah waɗi. En jaɓay ɗi piiji ɗo, inchallah, haray ɗum ɗo ko telema ka ñaameteeji. Wiɗen ɗen anndi, Nelaɗo sa sallam kamɓe ka cuuɗi maɓɓe, ɓe walta ɗon piiji buy. Ɓe ño'ayno paɗe maɓɓe ɗen, ɓe fitta, ɓe waɗa no piiji fof, haa si jurgo yoni, ɓe accita ɓe yaha. Donc, wonde, so a ari a tawi ka suudu, lannduma ko woni ɗum haa ton joni, ma si ɗa yalti an, nde defay, ko on ɗum manque ka suudu ko defirte. Na ya aru ha hewta, wonde noddul annduɗa. Ko ɗum man kom soɗorta. Hi, ɗiɗo piiji wakkilo ɗen enen kadi waɗen ɗiɗo. Piiji goo so ɗen ƴetten tun sooden. So en hani ɗum hunde hato jinde, ten habba nde hato jinde. Ɗum ɗo, waɗen ɗum ɗo, waɗe caɗe yeru kun kala ko marɗen feere. Ɗum ɗo ko tippude e ko nelaɗo. Wonno waɗde ko inchallah kadi ñande ko ƴetta e sahabaɓe tigi, par ce que no gasa yimɓe sikka ko nelaɗo tun wonno waɗde ɗum. Ñande ko ƴetta e Zubair ko wonno wawno, ƴetten Aboubacar, ɓeɗo fof ka cuuɗi maɓɓe, sifa ɗen ko, par ce que dinan ala ka suuɗi, dinan andu weɓiti enen. Ka cuuɗi maɓɓe ko honno ɓe wonino toon, inchallah. Ari ha yumma Fatima e fof ko honno ɓe wonino toon. No jeeya mo kadi si occasion ji no fewti, situation ji no fewti, dépense on yo taw hino ɓurda. Na ñande o ko mesure goto, par ce que eɗen gandi buy woɓɓe ko yoɓeteɓe. I, no eɓɓa, kono yo taw ñande denna bo e peera e julde, yo taw on tigi ɓeydita e dépense ɗin awa. Ka tawata dépense ɗin no happa toon. Yo taw nden ñande wonay mo généros, yo taw hino serti. So ino inna ñande julde, yen okkor miskinaɓe ñamete haranaɓe toroyo, modi, itti e ɓeygure men, itti e sikke ɓeygure men. Ɗo gandi no wiya ko jonnante zakatul fitri, ko fiwata miskinaɓe ɓen toro nden ñande. Modi enen noon ɓeygureji men ɗin. Ko haɗi nden ñande. Inchallah haray mouven telen ma ka ɗon. Ɗin mun ɗum siɓɓe famille debbo o. Mo be no mari ɓeygure, mo be wona e zalu, mo be walitoro. Ɗum no jeeya e probléme ji janni accident ɗo. Nawlugol famille ji ɗin. Joni noon ɗo ko wiyeten, gorko on yo wallito ɓeygure debbo on, tentini si ɓe jogii probléme. Tentini fewndu on tuma. Ɗum ɗon no hitti, ko nafoore, ko ɓeygure makko nden. Ko Allah wi, no jeeya e goɗɗo jombanta, ko heɓugol esiraaɓe, hi, e goro. Hi, o inni, "Wa ja'ala baynahuma nasaban wa sihra." Leñol e esiraaɓe. Subhanallah. Ɗum ɗo no jeeya e ko l'islam on wowli. Ka ayaji Qur'an tigi, na hadisi wonɗen wolde. Ko aya Qur'ana. Nasaban wa sihra. Esiraaɓe ɓen ton tentini si ɓe mari difficulté, sattendeji goo. Wallito ko baraji. A waɗi ko duwaɗa wadde, a heɓi baraji, debbo on kadi andi tan ɗum ha ñande. Kono so tawi a wallitotako hay fus, ɗum ɗo waɗa e compétition. Tentini o aduna ɗo hande ko égoïsme. Heɓuɗo feere wo bewi, ara haajata e kan kadi. Mo duwano haajede, kono seytane ara ha waɗa oɗon ko haajede. Ɗum no yurmi. Ko ɗum waɗi ara ko enti watta. No jeeya mum kadi, never ever, jamais hiɗa salo o hiroyo ɓeygure makko nde. Ta waɗ ɗum ɗon. Accu o yaha o hiroyoɓe. Accu o jokko en ɗan. Wallahi nafete nafa mo kadi. Moƴƴay tun, ko baraji tun kadi maɗa ɗon. Kono woɓɓe wonde wona e jalousie, ha, hara yiɗa hay yo hiroyo ɓeygure mum nde. Subhanallah, ɗum ko faljere noon. Kamɓe ko ɓen non o mari. No wayi wo be ka iɗon. Arabu nani, "Kam min manzilin ya'lafuhu al-fata wa haninuhu abadan li awwali manzili." Ma ɗum, "Kam min mawtinin ya'lafuhu al-fata wa haninuhu abadan li awwali mawtini." Mo ɓen jogi ko wiyete nostalgie, hara wulɗete, o sawtate. Wono ɓe sawtoto, hay pellum kun ka maɓɓe, pelloy koy, on tigi sawte koy. Joni nene on tigi baay makko, ma kaw makko, ma kala mo siɗɗiɗi, wonɗo ka saare. So tawi tun gonɗo mo siɗɗiɗi, accu ɓe huwondira. Accu o juuro, woni tigi yaɗo, hiwrondira. Ɓe hiwro, wonde kanko tun o yaha. Inchallah. Si tawi ɓe ari ha ɓe visite on, mosam ɓe hollu hiɗa weltori ko ɓe ari. So tawi kamɓe kadi hollaɗa welti, moosu. I? Si piiji goo no fewndi, naɓanaɓe wono, enen namuji men ɗin no gasa julde. Ya okkaɓe goro julde, ma no suuma e naɓanaɓe sunna kadi. Namuji men ɗin, sa wawi wadde ɓuri ɗum ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude, inchallah. Kono at least ɗin piiji ɗon to manko. Kankay yo andu yo mari siɓɓe. Andinɓe mo kadi, yiyata mo toujours yo jokko e siɓɓe makko ɓe, waajo mo ɗum. Yiyata mo toujours yo muño siɓɓe makko ɓe. Wonde gacceji waɗa e nokki fof. Min e ɓeygure an, mi waɓe kanko e ɓeygure, kono never ever ta jaɓu o habda ɓeygure makko nde. Wallu mo, o jokkondira ɓeygure maɓɓe nde. Inchallah. Wonde noon ɓeygureji ngatta probléme, kono anta haaji ma woni ɗum, eto no solvira, no moƴƴira. No jeeya mo kadi, inchallah, mantumo yeeso ɓeygure makko nden. Mantumo. Andinaɓe inna, "Wallahi ɗo, o non o wakkilike. Oɗo no wawi ransude suudu ndu. Oɗo no wawi defude." An a heɓata, a ronkata heɓirde no hollira occasion. No heɓirɗa occasion ha moltiɗa, yawɗa, ƴamuɗa, no wolɗa piiji moƴƴi. Ɗo kay ɗum kay wonde no wawi heɓade. Miɗo andi ko woni, ko wonde no wawi, no marsa net. Kono a yimɓe nani, "Ɗum wata wonde no ɓolɗi." Mo be no andi, hi, no moltori ha yehi ƴamoyi, no moltori ha waɗi piiji goo. Inchallah, to ronku wadde ɗi piiji ko fewndo, ɗiɗo ɓuri welde, edi on tuma ɗum sah. Mantugol mo yeeso ɓen ɗon. Telemma ko dankiti fay ɓen kon. Telemma ko, hi, ko dankiti sundu kon. Mantumo, hi, yeeso ɓeygure makko nden. Mantamo kadi yeeso ɓeygure ma nden. Wattora hen, Occident no jogii moƴƴere, no jeeya e moƴƴereji maɓɓe, na nden o tun. Ɓe fantini piiji buy, kono mo, julɗo si ari, kala ko yo janngo, hikma o. No jeeya ko mo wattani Occident, hunde ɓe waɗa nden no welammi. Kamɓe wano lanɗo, ma si goɗɗo gañke ɗo. Si o ari nde moɗa conférence, ɗo yo mantu, ko ɓeyngu makko taw mantata. O inna o ɗo wallitiɗa, o ɗo tambitiɗa, ɓeyngu an kellani o ɗo, ɓe kellana mo. Ɗum ko moƴƴere noon. Ɗum ɗo ko moƴƴere ɓe woni waɗde ɗo. Wallahi, law weltanoɓe to lengo sengo ɗon. Ɓe udditano Bafanga. Na e fof udditano tigi Bafanga. Kono ɗo piiji gollitirande ka diina ɓay ka nafay. Kono enen no jeeya hannde, mi manta e bandira, mi manta e fof sina ɓeyngu am. On noon kanko o tawaka. Kanko nantake, hettiɓe nanta la manta mo, o nanta la manta mo. Subhanallah. Occidental ɓuri on ƴoyre. Telen go sengo ɗo. No jeeya kadi no way ɗo hannde tun ko fii worɓe, kono mi yilto kadi. No jeeji ɗi watten den ɗan bappan ka o fof, miɗo wakkili fii maɓɓe, miɗo itti maɓɓe kono wakkilaki. Rewɓe men hannde kay ɓe ari kamɓe kay ɗon. Aya debbo ɗon wonde e moodi makko, inchallah, o kuɗo tumi wonɗo ngasa mo wolta fii rewɓe, ko fii worɓe. Kono miɗo reeni ɗin faljeeji. Ɓe wakkili waltagol den ɗan e ɗuma fof, mi annda, mi yehi no siɗɗirano. Den ɗan woɗɗuɓe. Kono rewɓe wakkilaki waltagol moodi maɓɓe. Ɗum ko faljeeji wadde ɗo. Donc an kay gorko on, mantu debbo on yeeso ɓeynguure makko nden. Mantu mo yeeso ɓeynguure ma nden. Anndinaaɓe hiɗa weltori o ɗo. Hi? Etoɗa yar ko marɗa feere, si e makko ɓen. E weldi e makko ɓen heɓo relation moƴƴo. Yar ko marɗa feere kon. Kanko kay ko ɓen ɗon o mari. Ko kanko wonɗa e teddinde, kanko wonɗa yidde, ɓen ɗon kay e teddini, e miijiti. Si goɗɗo ari haa okkima ƴiiƴam makko. Si goɗɗo ari haa okkima teral ma, on ɗon a duwa mo teddinde. I, o ne'a mo haa o waawa, o waawa no piiji haa kala yiɗi mo no faala. An toroɗa ɓe no ɓe okkima. Moodi ɓen ɗon a duwa ko ɓe dullande. Na duwa waɗde, inchallah, yir ko marɗa feere ko. Si ari haa tikkugol ari, i, hakkunde si e makko ɓen, ɓe haɓidi moƴƴinti. Ma si e makko ɓen monanike ma, an eto haa itta ko ɓe monani makko. Wakkilo ɗen, heɓen ɗum ɗo. Wallahi ɗum ɗo nafay tun. Kono hannde, kocco kaccareji no ɗuuɗi, yo Allah danden ɗi musibaji, yo Allah ittan en konnaguji ɗin e hasidaji ɗin. Inchallah haray feƴƴen. Ɓay ko réalité ni kadi, piiji goo faljereji goo no woodi, nawnareji no ara. Tentini en Occident, Occident gurdal ɗan no muusi, no satti. Kono fii si o nawni, wakkilo dankitoɗa mo, kipa mo. Wallitoɗa mo golleji ɗin, joɗɗa takko makko. Si a yehi nodda, hi, ɗowta mo kayete ɗum, holla mo ɗo maapi, hi, waɗana mo golleji goo. Si Allah waɗi o ndiki, okka mo kado. Hi, batte ko nawni ndikko. Si mo nawni hiira takko makko ɗum, ɗiɗo fof ko moƴƴereji ɗi heɓata ko duwaɗa waɗde. Kono wallahi kadi addagi goo. Du'anoɗa mo, mocca mo. Si min ni moccugol buy sekka joni en, min na bagara mi woni wolde e moccire. Ko ɗin ɓuri moƴƴigol. Kono buy e men gasa, on jakki ɗum, ma anda ko ɗum moccirte. Wallahi, qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. E Fatiha yoni. E hollugol anni o. Yoni joɗɗa takko makko. Ɓosanamo koyɗe, ɓosanamo kolli, du'aɗa. Mocca mo wala, ɗum ɗo wallahi ko baraji. I, sa moccimo, ko baraji wodanma. Inchallah haray, hiira ɗon. On tuma kadi, inchallah, landoɗa mo ñameteji ko faala addana mo. Ɗiɗo fof ko nafeereji, a heɓay moƴƴere mum aduna ɗo o yiɗete. Gurɗan newa ɗo, inchallah, ko aljana kay Allah yoɓoy baraji ɗin. Par ce que ko moƴƴere wonɗa wadde, ɗum no jeeya e moƴƴereji ɗin. Nde gandi Nela sallallahu alaihi wasallam maki, kala moƴƴere nde waɗɗa yoɓete hay ko binga hum, sayre. Ko sayre nde tigi ko maɗɗata, ƴetta binga hum, longina mo, inna I love you, inna yo maɗɗo maɗɗinamo. Ɗum ɗo fof a heɓi baraji, ɓe inni hatta luqmatu tada'u fi imra'atika. Hatta luqmatu tada'uha fi imra'atika. Hay sayre nde ɓantata, waɗande ka nder hunduko ɓeygu ma, ɗum ko baraji, subhanallah, musidɓe tedduɓe. Ɗum ɗo ɓanta longina mo, kono enen wonde ɗum no ɓolɗi. Ara joɗɗa, sila faala ettoɗa, wunoɗa mo longina mo, ɗum ɗo ko baraji, musidɓe tedduɓe. A heɓay baraji ɗi lannata. Nela ko maki hay sayre nde ɓantata. Kono buy sifa janga hadis on fira mo, hay ko ñammintamo. Yani jonna mo muɗɗi ma ñamete. No, ko hatta luqmatu sayre nden, tarfa o hay ɗa ɓanta nde. Fi imratika ka nder karahu sonnaji ma on. No jeeya e mum kadi, inchallah, haɗa ɗen anndi Nelaɗo kamɓe, ko tippude hadis e sellude. Yumma Aissa, ɓe yarirayno miran hum pooti hum hara ɓe yi'ude farillaji maɓɓe nun. Nane dey, hara hiɓe yi'ude farillaji maɓɓe nin. Si ɓe yariri noon ko ɗon Nelaɗo kañum ƴettayno yarira, subhanallah. Batte maɓɓe o Nelaɗo ƴettayno yara. Ɗen anndi ka lootagol. Nelaɗo lottano batte maɓɓe musidɓe tedduɓe. Wattani ila fii ɗi piiji ɗo. Koko winda e defte men ɓurɗe teddude ɗen. Si feƴƴi ɓura noon ko ɗen ɗon hadis on, ko ɓuri sellude musidɓe tedduɓe. Enen kadi haɗi gollitiri ɗum ɗo musidɓe tedduɓe. No jeeya e nokku goo si yumma Aissa ñaamino no ƴi'um, ɓe ŋoñike, ɓe luttini, Nelaɗo ƴettayno ŋoño ɓatte kun o, subhanallah. Joni noon an ƴettu ko longina mo, ƴettu ko wundo mo longina mo. I, inna I love you. Min mi annda ko ɗum sattani ɗum ɗo, haray ko ɗum woni probléme o, inchallah. Haray ɗiɗo fof ko piiji ko watta ko. Joni tele makko fayɓe ɓen, ne'u fayɓe ɓen, joni ko fayɓe ɓen. Ne'uɓe anndaɓe ko nder maɓɓe teddinte. Ne'uɓe anndinaɓe waɗgol yumma maɓɓe hoog. Ma ɗum lunagol hoore nden. Namuji no serti. Mi annda o be namu, mana enen ga ɓe inna hoog, keecagol mo. Woɓɓe goo inna mowlugol hoore nden. Woɓɓe goo mowlugol teppe ɗen, kala ko gasata. Kala ko annduɗa ko namu mum o. Walla ɓe waɗa ɗum, ɓe annda nenejo on ko teddinteɗo. Si fa ɓe landike ma goɗɗum, landa ɓe tawa inna enen on famodiri enen noon, so ɓe inni hatta wonde landaɗa nenejo on. Fii taw heɓa conflicting message. Ani payi koye ƴoƴi. Walla koye lanto nene on, nene on inna sali, heɓata, ɓe heɓata. Ɓe yaha tum baba on jonna ɓe. Woni goɗɗum ari ɗon. Wonde so ɓe landike ma, innu, on landike nene mon. Ɗon. So ɓe inni nene mon inni on jonna ɓe, jonna. Si a faala hay sa tefaali, jonna. Si nene on no wultoke inna, min mi landa ɓe de, ɓe inni ko an inni mi jonna ɓe. Next time an jara heɓi. Ko neɗɗo na holluɗa huti faɓɓe. Kono at the same time kadi wonde a wattana ila. Eto, hara on waɗali conflicting message, message surtout. Nene jogina faɓɓe joɗɗo an ara ina ɓe immo, ɗum moƴƴa. Ni? Walluɓe fii yo faɓɓe respectu nene maɓɓe, ɓe teddini nene maɓɓe. Hara needi on fof hara ɗum haaldi ko ni. Ko ɗi lereji ɗo ɓe janngata, ko ɗi lereji ɗo ɓe waalto, ko ɗi lereji ɗo ɓe wattan ɗo. Si ara tawi nene joni fewji tawi no ɓolɗi. Joɗɗon fanka noddamo seeɗa inna a tañi innu no ɓolɗi, yo yaw o sansa. Awa. Ko na yo innu yo faɓɓe hucci ga, inna ɓe huccir ga. Subhanallah, ɗum ko faljireji. Hara ko moƴƴere, la ngandi jama ɗanni. Kono so tawi o be mon jonni ordre faɓɓe confuse mi to. Hara kadi holli naɓi da ka suudu. Ɗum ko faljere noon, joɗɗon hettoɗa accidaɓe. Nden noon noddamo correcta to feere. Toujours eto andinaɓe ko nene maɓɓe laami, ko nene maɓɓe disnete, ko nene maɓɓe duwa hikkinde yeeso edi an, an a yettoɓe ɗum, a yettoɓe ko nene maɓɓe. Yeɗɗaɓe goɗɗo ala wa nene mum. Si yeɗɗaɓe hadis mo nelaɗo wi on, goɗɗo arno wi ko mo o ɓura ɓurde teddinde, nelaɗo maaki ko nene makko laabi tati, si maaki baba on. Yeɗɗaɓe on hadis ara ɓe andi ɗum ɗon, filanɗaɓe. Donc, wallitoɗaɓe e piiji ɗin, inchallah. Haray ɗum ɗo, no jeeya e mum kadi, wonde ƴettu payi koye an tigi yaada e maɓɓe ko parc. Fiji ɗon ton. Ma yaado nokku fii nene jo surtina seeɗa, fowto seeɗa. Har ko on tigi wonde jintoyta faɓɓe. Fii yo nene jon fowto, yo surtin seeɗa. Yere ko o yaha ton ton, o waajata ɓe fii nene maɓɓe. Andira ɓe teddinde maɓɓe. Par ce que on andi wonde jiwɓe duuɓi 13, 14, hara ene monani nene mum wonde. Par ce que anda ko faala. Andi kala fiddanowo ma, on hara ene monani on. A nana jiw ko ni ko baba on ɓuri moƴƴude, ko baba on ɓuri kelɗe. Ko noon i make sense. Wona faaɓe worɓe kañum henno gasa ina ko nene, ko nene on moƴƴi. Hara ɓe yiɗa baba on. It makes sense. Ɗum ko noon. Kono an baba on holla ɓe, nene ma, ko nene ma o ɓuri mi andude ko duwaɗa wadde. Ko nene ma o ɓuri mi yiɗude ma. Ko nene ma ɗo ɓuri mi moƴƴude. Kanko ɓuri mi wonde smart. Nene ma no ƴoƴi, a wattana, a tentini a debbo. O no andi, o mari expérience. Longina ɗum fayɓe. Hay so tawi nene joni faljude, kono toon faljireji ɗi feere, inchallah, haray e nder ko yaat ton ko. Par ce que wonde a wata wolde ɗum yeeso. So a woldi yeeso, jiwku rebele. Kum beway, yaltide ka yaasi, wajorɗa mo doy, har ko welti, sonnama piiji, andiniramo ɗi piiji, doy, doy, ko nene on atti, ko nene woni ko piiji ɗi fof. Nene makko janfatako mo. Nene makko noon no falja, andinamo ɗum. Inna nene makko noon wona anda, kono ala yiɗo mo hawti nene makko. Ɗum yo andu ɗum. Yeɗɗa mo noon piiji ɓuyi, inchallah, kono no, ha noon tigi jandita ɗum, addirantamo exemple ji. Donc, yo ɓeygureji ɗi, yo ɓe yaltidu wonde. Yo ɓe jindiri wadde promenade. Wonde kadi ɓe mottodiri fii waɗugol dewa Allah nga, hara ɓe juulida ka suudu, hi? Ma ɓe yaada ka juulirɗe. Yo ɓe wakkil ɗum ɗo, inchallah. Yo ɓe andu ko juma wonde o yaada paye koye, wonde ɓe yaada ɗum ɗo, yo ɓe andu ɗi piiji ɗo, inchallah. Haray wallahi nafay tun dewal Allah ngal ɓe waddu ngal kadi. Ɓe ko ɓe mari feere ko. Hi? Si ko sonna jom ɓuri janngude, o janna ɗon faɓɓe, gorko o jooɗo ɗon fonta deftere nde, hay so ko law lawino, law lawino, yo jooɗo ɗon fonta nde. So gorko on ɓuri janngude, inchallah, waɗa ɗon debbo kay jooɗo ɗon kañ kadi, inchallah. Ella fus ala. Yo debbo wonde yo faajitu gorko on. Andi suttinte, wallahi mi annda wonde yo suttine wonde hara no annda coopération mo be cippitanto o yaka suudu. Nafay tun faɓɓe jannga ɗon, ɓe waajitora. Ɗe nganndi woɓɓe goo, rewɓe goo, ɗe nganndi o Saïd ibn al-Musayyib. Jiwo makko on no jannguno moƴƴa, moƴƴa non. Moƴƴa non. Ñande goo, ɓe ɓiɗɗo nani ɓeyngu jannganakuujo makko feƴƴinno. On woni balɗe aral janngol. Ɗe nganndi Saïd oɗo. Woni balɗe on aral janngol. Ñande goo o aroy janngo, o inni mi yiyama ɗe balɗe fof. O inni ko ɓeyngu am maayi. Tawi ɗum no maapini mi ala ɓeyngu miskino. O inni, ala ɓeyngu, o inni. O inni, ok. Kono waɗi o ƴetti jiwo makko on, o okki on jannganakuujo makko on. Tawi on jiwo makko ɗum lanɗo ɓe jaɓimo o kaali mo. O okki mo jiwo on o lanndaka mo e fof ɓe wondi. Jooni noon ɓe wondi balɗe. Gorko on ñande goo weeti ɗum, Ƴetti kaftane mum ko inni, fokkiti yalta ko no jogii deftere nde. Ɓeyngu makko inni, "Honto wonɗaa?" O inni, "Yalta ko baay mami janngoya." Aya toon, debbo on inni, "Arga. Yilto mi jante gandal baabe an ngal." O yiltite ko debbo on janta mo. Mi jite ɗum ɗo. Musidɓe tedduɓe, haray wattani lo, inchallah. Mo be no woodi ko tawata no ɓuri oya. En jaɓay ɗi piiji, wallahi ɗum nafatay. Haray ɓe anditina sunnaaji goo, no gasa woɓɓe maɓɓe haray annda. Woɓɓe maɓɓe anditina o sunnaaji goo. Ɓe wano wiirɗen noon, inchallah, si tawi a voyage a acci mo ɗon, kanko debbo on, noddu mo wonde, texte mo holla hiɗa hatti mo, hiɗa yiɗi mo, himo wele. Ɗum ɗo fof ko piiji ko tawata, wallahi, ɓeydante ka diina, nafete kadi. A yiyata lorra mum haa hannde kadi, a yiyata lorra mum tentini noon ka woɗɗondirɗon ɗon. Wallahi, no woodi no jooma gannde ɓe keɓɓe sahaabaaɓe ɗum. Ɗon ni taabi'ina. Ɓe yahayno hajju ko toon ɓe wonano ɓe winndana ɓeynguure maɓɓe lettre ji giggol. Hara o gimi giggol. Nde waawde ɗin gimi ɗo. No gasa si mi wowlaare ko noon woniri yimɓe sika iye. Ko honto woni itta ɗi gimi ɗo? Ɗi gimi ɗo fantini. Hara ko makko baaɓe yawnooɓe hajju ko ɓe winndani ɓeyngu maɓɓe ɗi lettre ji. Rewɓe winnda ɗi lettre ji fof no winnda mara hollugol en inchallah. Tun diina men kan alaa ko acci. Hara en wattana yila. Mi jiti goɗɗo o yaha hajju. Ko ɗon anndata fii ɓe makko o winnda lettre ji gimi fii giggol ko ɗon ari haali. Subhanallah. Hara ko makko baaɓe. Donc, ɗi piiji ɗo, ɗen torondiri. Inchallah, yer ɗi ɗi anndintin ɗo, ta jama on taɓa welsude e majji, ko nafoore tun ɓe heɓata, ɓe heɓata e majji. Wiɗen noon, inchallah, kala faalaaɓe vérifier, yo yahu ka defte ɗen, o yi'ay toon ko winndi ɗen on. No, jooni telen makka dewal, ɓay ko ɗon sakkitorɗen. Yo ɓe yimmoɓe juulata jemma. Ma mo ɓe juula jemma, hara o yana, o yana janngude. Ɗum ɗo fof kamɓe anndi. Nela sallam ɓe inni, ɓe du'ani, ɓe inni yo Allah yurme gorko immotoɗo jemma juula. Hi? Nden o findina ɓeyngu makko. Si ɓeyngu makko finaali, o suma ɓeyngu makko, fii ɓeyngu makko finu, ɓe juula. Nde Nelaaɗo juula no haa heddo safe witri, ɓe findina ɓeyngu maɓɓe. So tawi ɓeyngu maɓɓe fina. Nelaaɗo kadi wonde immotoɗo jemma, ɓe inna, "Fitnaaji buy, subhanallah, hannde fitnaaji buy cippike." Ɓe inna ko hombo findinta rewɓe ɓen? Yo ɓe findin ɓe. Ɓe inni no gasa. Hi? Surriiɗo ka aduna ɗo, wirtoyo lahara. Ɗum ɗo fof ko immagol a jemma juula. Subhanallah. Yo ɓe immo ɓe juulida jemma. Yo ɓe yaadu, ɓe janngide Qur'aana. Yo ɓe waddu piiji. Ɗum ɗo fof kono hannde enen, wallahi, hino yurmi. Ko piiji, no gasa ko so ɓe yaada e soirée. Hara ɓe duwano yaadde bayanaaji, ɓe duwano yaadde denna be peera, ɓe duwano yaadde jokkere ɗan, ɓe duwano juuldugol jemma. Ko ɗum ɗo julɗo wattata. Hi? Haray ko ɓe watta ila. Nela sa sallam, ɓe inni alaa sadaka mo watta ɓurɗo moƴƴude, haa hewti on sadaka mo jonta ɓeynguure ma nden. Alaa nafaka, financement mo watta, haa hewti financement mo watta ɓeyngu. On fof ɗum aray miɗo, mi felliti. On fof ɗon anndi ko hadisi celluɗo ko Bukhari e Muslim, ko woni ko ƴi'e ɗen, ko woni mi, ko e pulal ngal woni wolde. Haa nokku goo, Nela sa sallam maaki, ɓe inni jawdi ma ndin, si debbo ma on ƴetti ɗon waɗi sadaka, on fof on ɗiɗon heɓa baraji. Subhanallah. Jawdi ma ndin. Haray telen makka jawdi, mi falte jama wani tin huunde wootere. Haray jawdi gorko on, yo faamu. Jawdi gorko on e jawdi debbo on. Jawdi debbo on ko jawdi maɓɓe kanko tun. Yoga e jawdi gorko on ko jawdi debbo on non. Mi filito. Jawdi debbo on ko jawdi maɓɓe kanko tun. O ronundi, o gollundi. Aa, sina hara ɓe alno condition ji. Kono buyno ɗo jommindirino alaa condition ji. Ko ɓurno moƴƴude, si jommindirte, yo ɓe haldu. O gollay. O na, sa gollay a waɗay ɗum ɗo. Ɓe halda. Si ɓe halda noon, tigi fuɗɗi golde. Inchallah, ara jawdi debbo on ko jawdi makko kanko tun. Kono noon debbo on yo anndu gorko on ko neɗɗo seytaane no wuuri. Kankay feewata, sellata, yo won o wallitaaki debbo on hay fuy. O wallitaaki gorko on hay fuy. Ɗum ko faljere non. Haray ko fitna. Min karama ko jom, so mi takki o min ni, hey, jawdi ma ni ko jawdi ma an tun. Gorko on alaa toon droit. A ƴetti ɗum, a gollitiri ɗum. Seytaane no woodi o maayaali. Wallahi, dego ma ngal karam sottirta. Ɗum mi laaɓante pos. O yoɓay luwaasi, o wayi biwji fof, an alaa wadde hay fuy. Déjà hay ndimu e hakkille jaɓaali ɗum. Kono ka lasli, no anndi ɗen lasli on, jawdi debbo on kanko tun jeyi. Jawdi gorko on, yoga e jawdi gorko on, ko jawdi debbo on. Haray, kono inchallah, haray no faamirta non ko yo wallondire. Ko yo oya yirgir ɓaawo haa oya yirga yeeso ngon. Si gorko yoɓi luwaasi on, ta debbo on ronku wallitaade piiji goo ton, ɗum haray hakkille jaɓaali ɗum non kadi. Diina jaɓaali ɗum ɗon. Fus jaɓaali ɗum ɗon. Tentini, tentini, kono sila wolde ɗo. No e gorko lammitorta. Ko worɓe laami, ko min jogoto fuu, na gonga. Ma rewɓe inna o, ko gorko laami, ko an watta dépense ɗi fof, na gonga. Ko mo be ko intérêt mum personnel woni wolde, en jaɓay, en nunɗay. Ɗum wiigo ko debbo on tun, gorko on tun watta fereji ɗin. Ii, ɗum lumboya, ɗum lumboyta, na gonga non. Yo gorko kañum ara inna, "Hey, jawdi ma ni ko mi henoto," ɗum na gonga non. Musidɓe tedduɓe, wonen smart. Annden ko no, honno huwondirten. Ka lasili, e nde ñande en janngi, en fili ko ɗo Ibnu Abbas, sorry, Ibnu Mas'ud, ɓeyngu makko, kanko finansoyno moodi makko. Ha o wulliti ɗo, o inni wala heɓde ko itta sadaka. O ari o landi Nela, Nela inni ko ɓen ɗo wanta, ko fiyanen sadaka, ɓen ɗon ko ɓurma moƴƴande. Ɗum ɗo ko Ibnu Mas'ud, anja no hunji Qur'an, ɓeyngu makko fawto, waltoto mo go'o. Tele makan ka rewɓe ɓen, ɗen andi gorko on ko Allah daali, ko "Ar-rijalu qawwamuna ala nisani bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Ɗon anda ko worɓe financata rewɓe. I, ko worɓe hoɗintoɓe kamɓe hoɗino, "Wa askinuhunna min haythu sakamtum", ko worɓe yoɓata luwasiji ɗi. Joni noon ɓay rewɓe no golde nguuja man ɗo, yo ɓe wallito. Ko ɗum noon yettoɗen ɓe, inchallah. Ko ɗum noon woni hara en ɗayniraali. Ko ɗum noon woni probléme watta. Ko ɗum noon kadi hara goɗɗo waɗi ndimo moƴƴuɗo nafoɗo, inchallah. Hara o wonaali kanko ƴettowo, profitowo he yimɓe. Par ce que wonde jilindira sariyaji, en ari Occident. Enen en ari Occident, kono ko julɓe ari Occident. Faami ɗum dey. Sariyaji Occident ɗin, en wata ɗi gollitirde. Par ce que si woni gorko e debbo no fota, haray en, ɗum ɗon ko sama kala non. En fof ɗen andi ɗum. Haray ko debbo, gorko o julno subaka, debbo o julno fana. Ɗum ngal marsata kadi men. Ko ɗum waɗi si fotata. Hiɓe serti. Ino serti, si enen ko hiɓe serti, o ɓe ko Allah fawi ɗum. En faami moƴƴa. Ko gorko on yo yoɓu luwasi, waɗa ko watta kon, debbo on kañum kay non yo wallito. Na yo ƴa, ko l'islam on, gorko on fawto fof, ɗum na gonga ɗum, hara nga watta fof. Gorko on kañum kadi non, ko gorko on laami adduɗo fof, ɗum na non. Hara inchallah, hara no gasa ɗum ɗo en ɓurta yeñude en toɓɓere ɗon, adden dalilaji ɗin, adden sahabaɓe ɓen kono ɓe wondirno. Hi, fewndo maɓɓe, ka cuuɗi maɓɓe, inchallah, en dara ɗo. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, kala taw faljere ko woni ga, haray yon andu ko min falji, na l'islam on, l'islam on faljali, l'islam on faljata. Haray ko min falji, min tori Allah subhanahu wa ta'ala yo yafalan, haray kanon kadi tori Allah yo Allah yafalan. Kala ko tawi no wondi ga e sahaba, ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newna en gollitiren. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴin hakkunde dewle ɗen, ɗen tori Allah yo Allah waɗe yiɗuɓe yiɗindirɓe. Yo Allah addu yurmede e giggo e giggol ka dewle. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah addu giggol e yurmede hakkunde ɓeygureji ɗin faɓɓen e mawɓe fof. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkoren ko daggi. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yanñan en. Yo Allah dandu en basal. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah dandu en basal, Allah waɗen alɗuɓe. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkoren cellal dumotogal. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo okkoren ko waɗa barki. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo dandu seytane, yo ittu seytane ka cuuɗi men, yo woɗɗi seytane, yo ittu konnago e hasiratu ka cuuɗi men. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗen hara ko rewoɓe Allah. Yo Allah waɗen sonnaɓe hara ko rewoɓe Allah, duyɓe ko rewoɓe Allah, fayɓe hara ko rewoɓe Allah, ɗoftotoɓe maɓɓe. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, to hara famille on fop ko yurmodiraɓe, yiɗidiraɓe, wallidiraɓe fiire ko Allah, wallidiraɓe ko yowodiri e fiyakuji aduna ɓen. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah duumin cellal ngal, yo Allah duumin an e arsikeji ɗin, yo Allah subhanahu wa ta'ala junnu gurdam men ɗan, yo moƴƴi battane men ɗen. Inchallah, en dara ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.